أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد إخوة الإيمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقول بأن يكون الشرك الأكبر يكون الشرك الأصغر. جمود التروب أورون ويدي ويا كوسني الشرك الأكبر بشرك الأصغر وحول الدين كلارني كوسني الشرك الأكبر بشرك الأصغر بنا بوجي كلارني كوتاتيكونا يكوجي. يقول من مرة يتبين أن هناك فروقا بين الشرك الأكبر والأصغر. هذا دي كسالدو إن فهمنا إن كم كوسني الشرك الأكبر إن نبو الشرك الأصغر. إن كم عندكم مريو نفهم بآدم أجون كم بمن كم من دايسم الأول يقول الشرك الأكبر يخرج من الملة. الشرك الأكبر ورثنا الدين. تقول هذا الشرك الأكبر ورثنا الدين الإسلام. هو رجوله ثم دبي ورثنا الدين الإسلام. ولكن الشرك الأصغر لا يخرج من الملة. الشرك الأصغر بقول مين؟ ورثنا قول الدين الإسلام كم. إن بيك يكاد مجدون نبنينا نكادون سنديق على النبي. يقول كل على نهارات إذا بمبوا الشرك الأكبر يخلد صاحبه في النار. ومن الشرك الأكبر توما يوتوبه ونسان جهنم له خالدين فيها. ودوما در جهنم بهم بدمه يكون مالهم نافكين به فربه. نكشرك الأكبر كدوم تبير دبره دومنا موارد الشرك الأكبر ماي دريته تونسيته ودوما در جهنم على رينن. ولكن الشرك الأصغر لا يخلد صاحبه فيها إن دخلها. ولو الشرك الأكبر أصغر كو نسيته ماي ودوما تنريته ماي. فتو نستطيعته أما تونسيته بدمه ودوما تنر جهنم. دون كسندري أقول أراندي. تتقول ما الشرك الأكبر يهبط جميع الأعمال. ولو الشرك الأكبر كلا كود ما كود وتفات يربي. الشرك الأكبر دمه يبينا كود كود فات وجولي نو وسومي فات يبا وقت ولا. كيا لبي لين أشركت لا يهبطن عملك. والله تنيني أودي شرك والله كود ما فات يبا. لين أشركت لا ملك أسام. الله هو والله اللبي والله تنيني أودي شرك والله كود ما فات يبا. نكلمه الشرك الأكبر يبين كود كود فات ديو ما كود ربي فات يبان. ولكن الشرك الأصغر كم ورتا يبين كود كود وإنما نكاكوغل منغل ولي الشرك الأصغر هاتون ما يدو كنغل يبي. مثلا بيقولوا أدوار كود ما كفات غام الله ونيلي أجوري غام الله وسومي وولبي غام الله ولي كود فات أما هذا دين نكايتي بورجي كود بورجي بعد مين غاهم ب ولا راي بدنا دا بورجي غاي بدي جيا مالبون غاي بيننا ولوا تونين كدمه حتى كوغال ما كوغال وني لا ماري ماي بول ما جو كوجي وني ماجي مير حاجه مبين نين كا كانيو بيت نين كام شرك الاكبر ما يربينا كودي غودو بات اما شرك الاصغر لا يهبط جميع الاعمال ولا تجيب بنا كودي غودو دفوماجي وانما يهبط العمل الذي خالته الرياء كودي ما كودي رياء نسيها ما جرو كانيون دي كشرك الاصغر مي يبينتا malabo riyana siton malabo wadi ngam kuje dunia e kam shirkul asgar kugal ko ngalewal haddewal bi adamaji wadi nangam Allah wala hadde dime dewal may do don sendi gutata o enen non shirku al akbar kanyiro to goddo mara shirkul akbar den kam julbe ka fudan be mako kudal non ka amma yi amon non kam wala ngam dime goddon Allah mo tagi mo wi o wondata be mum ore wan labbi o wada nini ne kalime julbe haade yide lamde kam wonata gondal kadon kudal don amade me yide lamde ka wonata ngam de ka won bana godon nasi islam mon on debe mon bodon bana tretre bana de abani nafiki kam watta de me o idi o sharra mon wakkere do o idi bo o holla mon bodi me ngata fufu inde mako bana bingel tapama hada mo ko tago ko mabundo ko bani o la mon o fiya mon gote bawdo bo ya tata woke na way sam ngadoni on woka to irim maydo kanko don kanko ademe yide lamde ka worata wala ko ana akla bugare ko kanko kurbadi go ma hande lewno amma shirkul asghar ka halata yide wonan sakamon bal aidan modede fodde imana ko mako akoni ram modede do riya mako ne ka don ne ka holli men ne ka kunde to be tati mapinde je de a watata horema shirkul akbar wurtinan islam shirkul asghar wurtinta islam shirkul akbar dumna bi adama jumay der jahannam to nasti jahannam o tu bay haw may shirkul asghar bodume dumna tamu der jahannam to nasti foti o nastata to nasti bo dumata
shirkul akbar waran wirga kuuɗe goɗɗo ɗe huwi pat dewe maako ɗe rewri Allah pat Allah yirbinande amma shirkul asgar en wi yibbinta kuuɗe maako ɗe fumaje walakin yibbinan kuuɗe je riya woni ha maje kuuɗe je mari riya kam kanje kadi ɗe yibban ɗo noon to ɓe mappinde je ko sendira hakkunde shirkul akbar be shirkul asgar ɓawo ɗon jomo deftere rodda al asaru sayyadi shirki alal fardi wal mujtama ɓay goni o shirku ɗo ɗum mari tornana ko ɗum wala ha dow ɓi adamajo goto e dow ummatore julɓe o wi batte asaru sayyadi shirki alal fardi wal mujtama kasira batteji shirkul akbar accata be shirkul asgar accata dow ummatore ɗo e dow ɓi adamajo ɗo ɗum ɗuɗɗum masin ɗo nder may ibadatu nasi badum li bad cembe ɗo mari shirkul akbar ɗo ɓe warta ɓe ɗo rewotira majji ɓe rewa moy rewa janguɓe o wiya ɗume rewe ɗam mi yefti charge mon ha latira mi nastinan mon aljanna min ɗo ka to mi yewti be Allah ni ɗo kam wala ko ɗume hattama goɗɗo wiyani o min kama de'ite ta hultore to nini fototiri on tokkiyam on rewiyam on jaɓi virdi mi waddi ɗo on waɗi ɗariqaji mi waɗi ɗo on waɗi tasboje ɗe tasbata on tasbaɗe on sanje bana woni ha on mayri be majum yande dengal fototiranno kuuɗe mon yaran mo jahannama wato mi wara wiya Allah may himɓe ne tokkalamɓe ujune kaza ɓe pat Allah hosam nastina mi yite mi wula kamɓe ɓe hisa ɗum talo na fewre bana de kana wala wato efti kanko na wona sayite wato on nasanite ngam on nana belɗum o wulanga on nana belɗum banni to ɗo ne himɓe warti ɗo rewotira shirkul akbar waɗan himɓe warta ɗume yoga maɓɓe rewa yoga maɓɓe majjuɓe rewa ɗume modiɓe nafsu chey hande a wiya goɗo da anda Allah wi annabijo wiyama kay modibbo wayne bo nanda ko wi modibbo wayne bo nde o wangi kanko bo Allah neli mo ha amina kanko to wari wacci amin gonga mamin jaɓani mo modibbo ma to wari wacci ko wima ɗo yare ɓe dina o jaɓantake wonko e feere sakame be makona to bandirago ma luttira bandirago to gal dina bo dina hawre amin to dina bo to o luti gal to ɗo na o bandirago amin a dina enen noon ne kam ɗon toɓɓere hallunde ko shirku waddata himɓe warta ɗume ɗo rewotira ɗo ɗum do'ugo daraja ɓi adamin ka ko ɓi adamajo Allah wala ga karramna bani adam Allah teddinima ɓi adamajo ɗo nga ha be ɗume o tagima ɓi adamajo teddinima o tagima laqad khalaqna fi ahsani taqwim Allah wallahi min tagi ɓi adama tagdi ɓurduni woɗugo min sufti min tagiri mo ɓi adamajo ɗo gite mako ɗiɗi kine mako ɗiɗi hunduko mako gotel juuɗe mako woni mako joɗo o yiɗa ko won feere ɓedda kono o watta boyitere wori nga ɓawnga o laara ko sa tabba mako wala haaje ko ɓe wiyana mo hande tagu ɓinguel ma an bo waɗu ngel jede no a yiɗi o wiya kay banna mi won ɗon mi yiɗi ɓingel am wona sena wartan mosra wa feere kono kañum Allahu azza wa jal teddini ɓi adamajo ɗo ngam Allah may ɗo prépare nga ha o wara o rewa Allah may tagi mo tagdi ɓurduni woɗugo fi ahsan tagdim tagdi ɓurduni woɗugo Allah tagi ɓi adamajo law ɓi adamajo bo o do'a daraja mako o suydana ko luti Allah o rewa ko luti Allahu azza wa jal nden ka ɗo kam ne ka shirkul akbar ɗo to goɗo waɗa shirkul akbar ɗo o do'i daraja mako kanko may be hoore mako o anda bo daraja mo tagi mo bo fayin Allahu azza wa jal ngati o andano daraja Allah ma wini o tata waɗanam shirku min kam mi waɗi mi tagima ngam ha a wara a rewami jewal bo bana no mi holliri annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam holliri mun wanginiri ka tata hunde feere wona ɗon jonta yimɓe warti rewa yimɓe ɗo rewa genare yimɓe warti ɗo rewa genare ɗo ɗum hunde on nane kay ɓe ƴewnano ummano daga ya sokkoto ya rewa yenade ya tora yenade shehu bani komin ummano ya kemin ɓikkon min nanano goɗɗo mo heeyi yenade shehu kam ba mako hande ka kañum ka ƴaawi hande kay ne mari genare dewetede hamen ɗo hakkam rumen ɗo en liman ko mi sappo e gelle genare ɗumen dewetede nin ka to ɓi adamajo o rewan yenade o rewan goɗɗo o rewan ko luti Allahu azza wa jalla o do'i daraja mako ɓi adamin kako mako teddugal ngal Allah teddinimo gongal yibbi ɗum ka warti ɗumen to o rewan lawru ka ɗume o wala daraja ha Allah to o rewan ko luti Allahu azza wa jalla bo wala daraja ha moy ha Allah be salihen be mu'minin be malaika en enen no bone ka to goɗɗo o rewi ko luti Allahu azza wa jalla o busti hoore mako ngam o rewi mo hanay rewego o rewi mo hanay rewego tammori mo hanay tammorego ɗon masibo shirku ɗiɗaɓol may intisharul bid'a wal khurafati bayna nas to yimɓe ɗo tokki bid'aji ɗo be shirkuji ɗo bidi'aji waran lowa saka men jur shirku may ɓeɗa waɗa kane ɓe waɗa shirk bid'aji sey wara nasta goɗɗo koni bid'a bo wi rebirgo Allah be ko annabi sallallahu alaihi wasallam hollay sahabo en mako dow majum
en non bo al khulafa ar-rashidun Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali be do pat be wari be hollayhim be mabbe on ha e mai ne kam to yake anani kulen wari ba wali Nabi Talib mai radiyallahu anhum jami'an on hude mai de wangi de rewi saki Allah tan ga nabi alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di adu alaiha bin nawajid nasallallahu salamata al-afiya Allah rene en vi hunde mawde masin hallude masin de ko shirku ji wangata wadan bid'aji duda hakkulla hakkune himbe be pewe do na fewre goddo fewana non be jama khurafa non nandi be fewre bana talol tali amma dum be ko waydum bo munon talol be tala goddo ko yangol wi'a dum hunde mande gonga masalan bahame be yama way famla moy mbar be jabata famla way o may be iri mo o may bo o may be hasni mo be wasenga ska be pat o may kanko may do vurti be yama o do wanca do sina baleji be ginnal mo jabata bade do dum to ajaba yoy famla wala wallahi famla kado do pat ko wadi dum janyata sakay be so ni tawhid labka so ni dum be shirku ji wona hakimbe eno go bid'aji himbo wata do la be ko annabi jo wadai atawa tasboje mako panna no annabi jo holdiri atawa nafilaji mako nano annabi jo wadi mallabo nafila dare do sai o janga sura kaza marra kaza o sura kaza marra kaza o tura ba o janga do marra kaza to anani marraji fudi ni hala lawti hana filaji ko wali pat ko nafete pat bure shafi be bitio be imani da ko jangata bera ka tay fajiri da ko jangata bawlo ndimo biata ma dole sai janga sura kaza be kaza julde ma fari lafu be dole ma sai janga sura kaza kuluti alhamdulillah ko be da pat sura jeeri abi ma sai janga la ma samara sakko e capande jeedi do mboddi me mara moy subhanallah irim do on biata to yimbe tokki shirku jido bid'aji may wara nasta bid'a fil ibadat bid'aji ha debe himbe hande kurna pat sed Allah reni atawtas boje e pat na tas boje men no sunayri do aaje mabbe ko andi pat kurde tan wato warta kurde janje hakkude himbe nga ko wadi bo bisabe da gaidi fas daga aqidaji nyiddude woni ha berde mabbe be jo inaniyo la yaruna fan yota do nyabiya goddo niyo to minon hokki goddo be am modi ko kaza hokki ma na ido na mi mocci dum mara cappande jeeridi atar kursi mi jangi do ala je gal jalbudo wada o bedda aya humna do wada dane ma sani ma padi an wallahi o jaban dum do ni wada ma hodo kama sa to ina sipiti dum kado kana fan sa ma ka to sipiti dum so amma ne dum so go hudo da bina dane kada ka warti do ka dum wondi tan dum kuwai to bani hamendo ko telephone o ko go dai mon yo hosu telephone bo a huna telephone do mi jangi mi mocci mara kaza mi loti dum be bindi yahu hunu a bila sa ande motama yo bila ni la wa malla bo sare mako kanyo de ka woni telephone aboni ko ma wonnay dum nafsu shay hayota go do wiya manio min to may ka qur'an wuri am do irda mi be mari wada der kasam to qur'an do wato Allah ngiti tam dimondo aya wonna qur'an mere ada nyola mal atammi nyola ta gabrina way atamma ga way dariga kaza way malaika hulan yam tugoma malla boto malaika e mabbiti yakka sama tawa da jamol bani be wado ka tokkal way non asebi jamtata malaika to mi anda non wallahi yafu ase an ka tokkal dariga way non dariga ma on ko jamtata ke al-akhirah to modi don do waje talo jido pat en don on nawdo nana ko janji dum bani do passo inde aqida lakka be shirku je wata be wata ko nafata ma en hada dum nafugo ko nafata ba biya nafan qur'anu re do bote mare himbe jangane baran jangirte anda mana mare kulira Allah be mare jangina ne be fere na banina to wati guran kay ka be hasindan himbe on malla ko sodi aljanna bo temere ma ko didi be sorani mo aljanna be wi'a mo se be na dero be wi'a to malaika to aya malaika do to kalamin do to yehi akabri tata jamtumo to ne ummiti bo jogade may ngam dume to malaika may dume to ko ummi na yummi dami malaika didi waja ku nafsi ma sa'igun wa sa'id goto ma do gida be haade de ba rassemblement wala Allah yisa tay be goto bodume me ko gal mako o jogi do sema ko complet o wi'a to laari go hollamo de ma kan go jona sa ase ko ngol yofu Allah ummi tan gol ka gol subhanallah talol khurafat wa khuza abalat kanyun lulli ha mendo ha warti himbe anda ko dume be rewata ko buri metti go dara jurude be Allah hukam kaza o do mari lawru fere ba sa je pata mo kaza o do mari goddo kaza goddo meri ummi jangal ha do
o tiya fontaine Nigeria goddo joni mo malluma ko joni mo yami to wayne o wi mi do fontaine Nigeria o wi hande ka ndere o wi hande ka zare andi hore de a vurti de bo mi anda ya ulla sai rulugo mota daga fontaine Nigeria wati kamun jangala fasati do fanna khuza balana mallu mai tuni kan ko widi mai di satu ne kana jabata ma boron ma dari boro mallu ka jabata dari boro kana mallu jabata ma boro sappo ji ma do temede na jabata no o endan no ma nde o endi mani ha janga fasatu kam na o ende tebo ndi kam irin ko nande banni sharu shirku jido fodan himbe bid'aji wala duda khurafat to wari gobo ngam dime fay saddiqul juhal majjibe bodume wada goni dan bedo be ta fewre majjibe wada goni nabe bilki hosa dum sankita dum saka himbe dimoni bilki joro to nani banni goni hosa dum o yerba dum ka wajido kabe ma sen sender group o yerba group bo himbe temede didi o bo yerba ha group kaza wato expert en ha zambu go himbe zambado be goni en haton ha zambu go himbe aklu an wali nas bismiddin be nyama jawle be inde dume be dina ne be wata be nishima no en hedirta kebal dungal jumingal dungal dume jumingal ni kase en wadani to wadi go banini dum be cembe sedda majjibe wada gondina be gondi go be hosa be rawonja dum ha mutama par warta mutama par gondina be hande ha men go wanga haro wiano ha jururde do ni babi go Allah hoyno en yelay bani wona godo to wangi nay diam pompi men dona to min daran no min fe wana min hebanna cede aton min wiya diam mo yari dam pat yam bisan ngam min mocci anda qur'anu marrano min mocci on haton min sakkin layaji andano haton imedi me goddo fere wiya ma bani sukabe tato nay tan wuro pal wartar wala be alje ba cede be hamen de to abi be dio kaza na fanni be jaban ko na fata goddo mari dialyse ma ko garma goddo wangi abiti o wini o acci wacce dialyse ma ko jidi o nyawdal mo de fere ma do ha wuro do habbo kom do mai be wi'ama himbe fere acci yago fu kanko wadi do yaha do kadum mu'jiza na ko be mu'jiza kana tibi andabo mai pat pebe moy rawonya tan buudaje moy wata dum nastano pimbe buudaje kanjum ne wi'ata no himbe woda do tawhid lamdi wona dawno annabi ju acciri himbe ga himbe hisa duniya mum hisa la mum hisa yota ni cede yawta aka buudeje bor temere te okimodo to annumi ni goddo fere atimeje na fattide mon abiya atimeje do jengirde mallum mako do bor nay ndiya boro le na 12000 na ko malla bo 500 6000 ayo mi jangi dubi no jangata do dubi tati etta 50000 da mallum jengirde bingel kam fi sate mako anda sata janana cede mako asuna janana amana cede mi faji sodugo sharu ngam dime bude mo hadi men belgol en hande be hadi ko moy beldo hore manawa be ma be siri mon hore manawa be ma kay goddo ferum kuwi ma kugal kone ata pallani do sa jam gal madungal di dogga biya kay do kana mere be neli pallani don ay chamallu malu ma ayindi kana ay kandi kane ayindi to ay ayno di banni don saru do kay do bo masin o wurte goddo yama ayiyan ati fata na projet da horema ayiyan do ka wodo ka to futo ti habde min nangoti kam mi sata yewle do ma wayne wotko a hisata wotko wale tede baro labi makale hadango ma haya ta fal won mo wande to ataki makana achatamo amma kai o doggina mallum o bo dogga mallum barana modo o bo wiya dum mi hisnete dani be warti do pat ko wadi bid'aji mai sankiti margo shirkuji enono be khurafat ngam sababu aqidaji bonnudi en video majjube de be goni da kala ko be wi fat amma derdabe to goddo marta wi lamdi hisan do fat o hisan ni kan ko do dume o hula ko luti Allahu azza wa jalla kay be modi be wiya tum be wiya to goddo hulata to goddo hulan Allah do Allah wada taklifari da mu Allah wada kala taklifar hulamo e to hulata Allah bo wallahi ya tado di mako fo hultora o do ya do di mako sakiti mo wiya dawdi do ka jam on bo do sakiti am do hami fat banni wato ngandi mako vonna banni e mari haje be warta wato ahula ko hanay hulugo atam wora dume mudel ko na fatama Allah rene en non ha batte kallude dow ko larani hala shirk tadiyo khalisa billahi ala nas wato yebugo haqqi Allah labdo do himbe Allah kata himbe ga himbe wala rewamo law bi adama jogo o wi'ata ka o rewan kuluti Allahu azza wa jalla wadan shirku hadewal
wana shirku wa do amako nden kam to bi adamajo wadi banni maydo dume o yebi haqqi Allah do mako dume haqqi Allah do mako o rewa Allah may fere mum tata hawran Allah ko no famdiri pat de kadi goddo do shirku o wadi moy o yebi haqqi moy haqqi Allah enen non nay may bi adamajo wado shirku o wada sababu shirku mako do wada yibbina kude mako pat do woni danger may o wada shirku mai wara wonna kuɗe mako o juuli de kaza ujune kaza o sumi de kaza o itti zakka mako kaza o hijje waɗi umra ɗo pat kuje pat to waɗi shirkude ɓe ɗo masibo to shirku mai wonnano shirku mai tan ɓe windanam hakke ko ujunere ko noy amma la lena shakta la yahbatanna amalu kañum jota modiɓɓe pat jaɓata on ɓe janga tawhid ɓe jaɓata bo ɓe jangine ɓe tawhid ɓe wiya jota ko tawhid on jangata ko ustas walla to ɗon leɓe nangarɗam be sumaye be zakka ɓuran no kon ɗo waɗa ɗo kam kañum ɓurata margo bote arati annabi jooɗi duuɓi sappo e tati ɗo lemɓe ɗume tawhid jota ɓe yiɗa ɓe janga tawhid ɗume a jangata defte tawhid ɓe yiɗa nga ɗume so tawhid ma laaɓi an ka ɓe perdi ɗume kidiyan ma pindijo an be ibrahima be ɓikkoma hitande dalno yarana no mallumen tasbanama winda jariyiwa ma waɗama noynenene ay jota ka to a faami tawhid ma laabi jota ka wiya Allah tan mi tan morta to mo masibo tan mi dog istira Allah tan e to masibo tan bo mallum ka ko don bo mi am wayri wali tabedo amma mi batama ko dala to wadi godo dana waden hore monna na banina e ko wadi jabata dala be ma kai kambe dum disdion be hosata naje kugal ngam tati be mari be ma disdi kanyuka do ka wonnarri hokkamo afan ufuda kugal bala so ko be ma dametu wato kan yau taskirta waso da wai ma'ul wardi jibban wa moina jibban jibaru ha ba be deftere wallahi ko dum nafata ma'ul wardi de mon hato be ma'ul wardi nafa e yama do bodu be urdi kazari e do kapan ngam mallu ka se hutna urdi ngam sinanu ginnaji do di foti di wara di da ko je kaccude se urdi maji don special di wato ginnaji foti ma mi urdi kaza wala urata ya tasba do kapada o frapa ma ɓeɗo jawrdi ɓe ɓeɗo goo bo ɗon sippoɓe ɗum ɗon ɓe panna ɓe hunde ko gotel na subhanallah do kam ɓawaɗon to nari o daw kuugal bo ɗon miɗo wonama kuugal ɗo to ngal timmi ka andi a yoɓan bo temere na on narri wato ngal timmi go bo ɗume ɓawa on fayi se a waɗa sadaka ɗo moƴami ginnawol ma on ƴami sadaka may se a lara ko a rufa nde ndiyata yeeso sadaka feere abam ñanga yande tawi biriji sofnaɗi on ɓe ɗokka sadaka biriji kaccuɗi de e ko goɗɗo annama ñaama wallahi ɓe sofni biriji ɓe sofni mi wosi gotel mi metti mi tawi manda fu wala ko ɓeɗi yato mi moto mi kami o kami mi metti o tan jende jumɓa salo fajira mi momi fof kamde biriji ɗo nokki mi kami ka gotel tan wosi gotel mi hokki mi tawi wala manda wala no mi hokkiti mo yam ko waɗi mi kami mi metti tan mi tawi manda wala ɗum wonde sadaka tawi ɗo malla bo sadaka sukar ɓodere gotel ɓoɗe tati ɓokkata ɓikkon ɗum sadaka on ɗona ɗume ɗum nafata ɓikkon ɗum sadaka ne hakko goɗɗum ga nafa mo ɓiɗa mbardiya ɗon huusi paquet sukar mayɗa yarana goɗɗo tampuɗo puldebbo malla bon dottijo feerita kam duniya wurti ɗum ɓeta sukar daguerana yarana paquet sukar a waɗi sadaka ngam Allahu azza wa jalla Allah jaɓan amma ita ka waɗi ngam jinnaji a waɗi ngam sheyɗanji a waɗi ngam modibbo ɗume kanko ɗume intermédiaire hakkude sheyɗan be ma ɗume kugal mako oɗon hakkude moy kanko intermédiaire hakkude ma be cheytan a hokkimo sadaka a hirsi girtoɗe ɓe defa ɓe nata ɓe yara ɓe hokka ɓikkon ñama saha hunde ɗo ha jangirde ɓe hirsita gertugal may dagata ɓe ñamna ɓikkon men sangu moy kankon intermédiaire hakkude be ginnaji kankon intermédiaire hakkude be cheytanji iri ɓeɗo on hande warti ɗon ha men ni on ene ɗo Allah endirta men ɓe jaɓata en jenga tawhid nden kan ɗo to ɓi adamajo o anda to woni ɓi adamajo batte kallude ɗo to oɗo waɗa sababu be shirku mako ɗo ɗum waɗan ɗum sababna kuuɗe mako pat yirba enen bo o duma nder jahannam wal iyasu billah to o mayri banni may ɗo o tubay o duma nder jahannam enen noon bo annahu wasilatun li akli amwali nasi bil batin ɗum sababu on ɓe waɗi laawol on ko ɓe ñamirta jawle yimɓe be fewre wattu amen to goɗɗo jangi ɗo subhanallah o wiya min yari bone duuɓi miɗo janga pat nangam monna nanga mi waɗana mon indena nanga mi yiwa mayɓe mon na nanga mi juula ɓe na nanga mi haɗa ɓole na bone noyi mi yari ngam mon on hande mi watta on joɗan wallata am kadi
do mo darwa wiele min kam mi ajurude mi rada seto yimi am da en narra pri c'est normal kanji ko wawata way ngam Allah mi watta law bo jodi yunkira juda ka diina islam no c'est servament kanko wonta islam do me nyamna mo yarna mo warna mo ko de be inde diina ko koko goddo hoyda ko de wara be makko de mal kam ka tafsir ma go kala war sare lew mi mat en mato tan telephone walla bo wara sare o hoydi de mere o ha kanko o wayta tawido ruya o janga defte ma do halumo o soda ne wara we kanko ko fasiro ko koydi ta hoydi kaza ma kaza ta weta ta hoydi kaza ma kaza do kan kude ko ha islam ta hoydi koydol didi tan annabi sallallahu alaihi wasallam ta hoydi koydol belgol mal laru mo waydi ayca ita masala bay gonyo a hoydi koydol belgol yeccu godo mi ani godo feena way modi bo mi mida mi modi me o mi mida andi ko hoydi wallahi hoydi mi biwade nassa janna bi ghairi sabin wala azab mi Allah ni wadu dum Allah wadu usayni min wallahi asayni Allah sayne be koydol to shi godo fere bo way to hoydi bani do kalludo to mo wanya ma bonani ha daga ri halla non do kam subhanallah bani kañ to donc ta hoydi ko belengol do ay tam moyidi ma nga puisque on interprète ndume bongo do lawol boddum ta annabi tata ci mo wanyima andi ko moy pat moy dama dum tata ci mo godo hoydi masalan be labi mo gasa do pat be labi timmini o ci godo mo wanyimo wi mo ne way amma en gilli nyama hore mar pat gasa do timmi ko ci hodo baba do wala belum nay semaine may wona nay belum wala re hawri be godo fere godo sunna wi mo yo aduma o winda wallahi nda ko koydi hunde kunninde masini wala ko hunniya ton andi dum ko hunniya ton dona Allah forete insha Allah a wada umra muhalligina rusa mo mugasirin to be umra do be laban hore be alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah subhanallah ko alhamdulillah ma ko go lawo wadu taka wara konti am salma ko oy modi ko min dum bati mayo go nda ko mi hoydi nda ko modi bo cham tawido ruya dum fewre o wi mi badi maayo min do wallahi beldum wala buri le bidi jande alhamdulillah metti Allah mo banni on umron Allah fonete malla bo hijure ana lay to be labi umra muhalligina no kusam mo gasirina be do labi ko malla bo usi gasa annabi Allah hinnu mo labi hore mum Allah hinnu mo labi hore hande tati widi me be usi be gasa pat Allah fondi mo bawdo no umra o ko idon gol ka fakkat mo dibbo be na be urdi na meci moda do na tatu kilawol bodum na heban hunde lamde mi urdi am okke mudi amana to mino buda no do kam modi bom mi ami tas batte wallahi to tas bini magom wada nini fewre annabi to hoyi ko do belgol ma ay cabe be dume himbe jeedo yidi ma ngabe hosa tafsir ma be wada tafsir do dume do khay to a wosin do wore do taytu kaddo ma to hoyi ko do mettugol bona watta a hoyi be do ma labe accident wadi ni annabi sallallahu alaihi wasallam amolta sanje poson bandima na banina amuchare alama ni ajuka bishari marati fi manami anidurani fi dini wa dunya Allah bisnam komido tata mtora mi hadinam tata mtora mi bodume ha dunya amuchare sati asanja wala ko tama annabi jibi hande modi be wati tafsiro be janga tafsiro de janga tafsiro ma wallahi tafsiro ko di wangiato warti kam ko futo be hoydi do onamo nako mi hoydi Allah wona modi bo wodi e ko de madbe sanana makata won ngam tuta kana wandi to a hoydi masa atakan arugo ko gal moto biata atakan do acci ma wodi ko de tafsir mai de me wata ma kai ta mi kam fi do won alhamdulillah mi kam mi commerçant faire un grand commerçant alhamdulillah fonctionnaire burti bodi ko do men do pat en bino ngam wasila be kreya to be dasi shirku yo laabire be nyamere jawle be beedi me be fewre bismi masala jamu deftere waddi masala bana ayno be kabreje shehu eno ayno be kabreje shehu na bala dala jebe wala to masala bana hamisa masala tawi kabrul Hussein jurude masjid Hussein jurude maydo wala yana de kicede bana mare be jurude badawi be sayida Zainab Hussein odo mari yana de Iraq tani ko annabi sallallahu alaihi wasallam odo mari yana de atoy ha Syrie odo mari yana de Egypte yende fere be wadi na min ay ton be hosi université aussi amin yari amin miyami illa ina ne sai be des africains akay be étranger tabi hawri mi yego se mi jami goddo ayna sa gabriel go be don be nayo la ilaha illallah sayna ya Hussein wadi wadi ka se mi jami mo do gida min waydo mi mo ni to kam o do mari genade tati
hatu ina de mako gongare woni o e non fiidan hame icca makadi be bari mo Iraq de bari mo Iraq go lamdo fere ma laami ha siri soji na ndego soji hore mako de be hosi hore ko be acci o joli be hosi hore mako be wada ni o be dorbe hosi hore go o soji moy lamdo go soji hore asiri be do ka be iri de asiri lamdo misane to ka laamu siri go tampi laamu dawla Fatimiyya de wadi be laami be hosi na ndego be wartiri be iri ha Hussein hande woni jotta do amma jotta bandu bo eggi tokki be tawti hore do ko mi wadi be godon kan kon do dirja men yidi amin ha ko laarani hala yana Hussein to do ko non e do mofti zakatan to be adi yana do be andi ko be bata kayo Jamil Zainu wadi histoire fere be fere talaka ko salor be ha monde arabe do be jawdi be hirsa famde be ira be wara be talla haton sibe wasi wamde be iri wamde famarde bingel wamde jash be iri de be iri go be wara talla haton wara talla way sheikh ya sheikh moy wallam ya dume ya moy ya sanadi be fudi be gono be no kay haado ko te pat jaban be banni wuro wadi son ya ke daga be pat bo be hobbe de se ma be fere daga ya ke sendi gori wadi be daga cede mufti do min ma mi hota mi hiba mi soda mota mi wada ni o boy banni mi wabbita entreprise o boy banni be goto kay sedata haado jotta ni kan gurno me pat e bondi ande ne bondi daga re menasti habre sakama be yuwoti la be soje wali nasti ton nay o yam wallahi be kunura be shefu moni ande kabri do wallahi kanko to nyam o boy wallahi mi kunura ke be wamde je woni kabri do be nene o wi kay en palmi be ma pal andi wamdo en bingere wamdo en wasi en iriaro en do zamira be buri dubi sappo ande midi mota amen mika hiyam be wota na hade wala gouvernement wari poussi to ndey tawi batte e wamde ha warti yettini himbe banifu e wi ma wato kanyum goddo hima no zambirta to hebi go boni me o yara ka majjibe go bo hokka buudaje janjal Allah handuten ne kadi men gam bo woni masalan ya bugo jawde himbe basana ba hamen himbe jambira himbe cede be inde tasbugo be inde me fere do kaje ustazana ustaz fere man giado be yande foti ya be don rani nam yamna ustaz min ka wallahi min do tora ko min tora himbe Qur'an mas be Qur'an ngala ko do torita Allah ci Qur'an mi mo bani mi mo non do torita do min jangana godo Qur'an be tajwid to mi jangi bodo jaba ustaz alaji wayne do min jangi mo Qur'an daga nan yake ji ma ko sanji mi be ko di on bo yake mo sanje ko moto on wala ko moto mi wala do jangu mo da firi mon min nafi hore mo warta alaji mo siwta on fu jangu bani do hande warti jangu mi Qur'an do goddo wara biya mo sebbude be sebbe do pat laabi zambugo be cede wietas ban windanani be jari janganani be Qur'an wadani ni to panna laabi sahabo ni wadi no banina dum ko galma be ko mo huwa law alla barkit ne ko gal go ngal sudel masiri en wi be mashahid be awsan labbi wa ghayr min ahli fitna ngadi be wara be fawnana himbe shirku be bononda yotani be fawnana me shirku ya sheikh wayde do kala goddo ko tori pat jaban mi mo goddo no haba mi ngame do be wi masalan ko tori Allah pat jaban yande mi do faada do habbi be wi wayne do ko tori Allah pat jaban o wadi ni wayne ni mi be no mi do mari question dum jaban mi ngol ba sedana wi andi man ka be dara jana a foti wala ta yende wala mi foti useni mi mom jamo mon le en pat hamen en jodi do wala mo wala bingel amma mo on wiata do o mari o me dere du rufu ko jodi an genam mako wala bingel na wala haje bingel on na ko wi dem bargo to bidum wallahi nini mi wi sta wayne do torata Allah mi mo o tora Allah ko bingel le na o yeltani o ma jawle o mufti kulli de panne o ma ne wata de wota na be fere kam kono ayna wi ma ustade ka be ma do aje ko wata Allah jaba on ko kata me do aje mari do on do mari do aje de may do la Bukhari be defte sunna pat do aje may don ton toy do wari je kanyu kata ko do wadi ni o riskan o boti wadi bani wata fonctionnaire mawdo o bota ni toron na min artata wadi go mi manda be wanca way kambe jangane be Qur'an himbe fero suuda sabo ngar kambe me be jangana be Qur'an be ko suudu be ban 20 min be ari ko suudu don ton himbe wara robe debbo nasta mota chip neba o nasta mota chip ari jodi an hakor wala yasi
to anasa minti je be consideration matimi de bonasa minti no gas ha men do imbe bodo do wiya imbe bodo seydi kay wallahi mallumen imbe sabu ngari anda sene da mo de jori do andi way kay wallahi be wallahi be basina fatu jami do ay himbe ko warata ha mabbe usbillah do non dernabe masibo kebe wala tawhid wala aqida labka warta jodi me wadda bonondaji eno non annal mutama allazi yantashu fi shirku yamtari bi fawahish ilmi mutama so stay himbe je shirku wala tama bedo gedde dudan haton gedde me jota me chema lawol gedde fere on gina so ko sita himbe de bora na sayida be moy be gorko be da mo galla mabbe aydi na sugo be ma kay ko sita son timay considération spéciale timay to me gedde janjana janjata noy abiya be inde dinan abiya o yiddan Allah be inde dinan wala aya ke fere goddo wala be dayata be mo ne ko don tamu daga sebe vinda dum do ha bindirgol goddo se awadda gorko ma dayata se awadda gorko ma vinda no gorko warita sakiti pan mallumay do pat ko do sala so teme do salte ko woni abude ko do be shirkuji do wallahi dum dakki dum masin dakki nyiddi elni kono amari be pat me kay na mallum jo mabbiti biro ma ko fattude amin do biro be wata o do wallita yimbe do masibon wati to awala tan go bodi me an kana moti ko modai min mo do wana mo ho ne riski subhanallah eno no mo be to yande koni to yande do goddo ya wujja agresa mbara goddo hosa jawdi wara biya mallum wona wa bahala to yande jiru na do ta junta goddo wujjani to do wujjalo do mari mallum mako o wi'a mallum mako yamo goddo fere don kan ko wujjanno mota jon wallahi histoire mi andi mo mallum mako mo anka gedde pat wado mata ta dume tata wuga kam tala wuga ko gallo wata wi kere kam hadima o wujjogo jargina do mari mallum agresseur do mari dume mallum moy yetal banta be huwata mabba hala may kip iri mabbe don to wadi do fu hipaledi to wadi do nafsi andal leddi muta nondo kanyonto mutama je wala tawhid lamga shirku don hamaga de kalbe warta fawahish gedde do janjan hama be to yandeji ngadi be ngam shirku to wari kana gedde tude buri yote shirku dara hallugo nga shirku buri hallugo gedde panne kato shirku don do gedde lutude padde me nastan kanyon warta so stay go futa yankira to shirku don do be ya jota fude wolugo hala jenu be yama rewbe himbe pratique funa na ko de wala taala mabbe ata fude wolugo be yama ka gedde kaza funa don ha himbe na ha warti ndaka himbe wala ta hala gedde kasam ngata wase tawlo ala gedde do ametan dume bandu mallu go ko mari haje o wela bandu ni ko fuda no o yahan o waja se o yiwa wal gaitu way himbe ida ma yide kam uni gote wata himbe ida ma akula Allah mara iman innal ladzina amanu wa amilus salihat sayajallahu rahmanu wudda to akuli Allah do Allah yidete Allah wana malaika yida ma Allah wana sakda Allah yida ma dimi woni yide ga fewa beni be yida ma do masibo eno non bo hunde to bere jeedi dabre annaw sabon le shu il wahani wa dhaf to himbe do mari shirku jihade mo be bid'aji be khurafa do himbe tampan bana jibbe warti andero hula ko hanay hulugo dume kala ko hani hulego pat hulata be hulan Allah na be hulan siri be hulan tabe sirabe be hulan avenir mabbe be hulan dume yitoro warti jibbe bani warti be tampina non ko moy jurum gelni na banena ayuta be goddo ko jelgo wawata ustaz ayno duniya hatiti bo bikon na mari jetati to ka ko atami yam no gobe do be noy abeddan way ustaz wallahi ala avenir bingel peter do sauti ba ma ko do subli ala avenir mako bi goddo go mawna kan ko dubi avenir mako ale ko do bale ko gobe ko avenir mako ta jonta wol sakdi avenir mako dokti jor tampi ala avenir ko mo fala ala avenir warti da wutan jibbe warti tampi to wato kanko do wanda Allah tay mo be objectif wala rewa Allah may ko Allah may hokki mo be alhamdulillah Allah ma hokki am ko sudda temesri Allah tabutun dum dume mi sudda mesri am mayra do majum mi nasta janna
goɗɗo wala non to julɓe ɗon shirkuji ɗon yimɓe tampa wato tampere na tampere ɓandu ɗo ka goɗɗo komo tekkan walakin dafu nafsi nafsu mako tampugel ɓerngel jurumgel oɗo tampi oɗo ɓultori ngaɗi ɓe bo natijani tawakkul ala gayrillah nga o tuugan dow ko luuti allahu azza wa jal ha kala yakeji mako nde oɗon bandigo warta ɗume o jurumɗo andi aɗa tuugi dow buudejo ma kanko on hisnatama kanko watta sani ma yaha yeeso ɗo ko a wiyata ɗo ɗum ɗume on ɗo kañum julɓe ɗo ɓe yiɗi allah kadi goɗɗo mara sembe julɗo ɗo ɗume o marɗo sembe amma to o wudini allah o wudini tugo dow allah o mari sirkuji ha dow amako ha dewe mako nden ka ɗume o latana o tampugel jurumgel ni ngam warta o ɗaɓɓitita allah wallinde o ɗaɓɓitira moy bani malle men ɗo ɓe wiyama yimɓe buuden siroɓe ma moyman ɗo ɓe wiyama wallahi tata tokkutin ustaz en ɗo ɓe wiyama ni o wato to goɗɗo jangi falaki nasi gol waɗo allah renan mo to jangi atal kursi allah renan wata siri batti kam kanju ka ɓawaɗon wangi kanju ka wane falaki nasi gol wa kanju ka wane siri batti ka sen batti ɗime ɗo an bo to ɗay haw mbarama ha warta ɗume a maccuɗo mako hatum a doggitina mo amma goɗɗo marɗo iman o andini o to jangi atal kursi mere wala ko tata mo a weta ko nayi fajiri to jangi atal kursi ha hita wala ko tata mo to jangi atal kursi kikire wala ko tata mo a weta o andi allah renan mo to ne fere wattama bo ɗo kaɗume ɗo bo andinin kaɗume ɗo bo a muña ngam futti lattani mo masibo fere tawno ɓura bani allah may soƴƴir ɗum ɓe bani kañum julɗo to oɗo mari iman oɗo mari tranquillité oɗo mari de'ende oɗo mari ɗume wolare amma to goɗɗo shirku ɗon ha mako o jurumɗo o tampuɗo o wala mo doggitata sey mo sheɗanti e jeetatawol may kanjum waɗi sababna allah halka ummatoje allah yofani masiboje ɓe wawata wala ummatore allah halkine sina ngam sababu hawrango allahu azza wa jalla jotta to siri yameccima siri warti gaɓɗiretina ɓeɗe watana to irak may hande ɓe ɗatino dawla bana mawde araba wala bana maɓɓe hande to ɓe kañum ɗo go shirkuji genale ɓe rewata muy ni ka enen boten ɗo shirku ɗo kañum ene wolɓo haala shirku ngam ɓe anda kowoni shirku deyta shirku ga to shirku ɗum ɗo allah ɗume allah halkan men allah yofana masiboji ne wawata ɗo ɗon deda batte de ko larani jamu deftere hawri wolwi batteji kalluɗi de ko shirkuji waɗanta ɓiɓɓe adama allah handuti en allah tokkine suna nabi jo sallallahu alaihi wasallam allah famni kowoni shirku en deyta allah famtini kowoni gedde en deyta allah waɗi ene ene ka tokkoɓe lawol allah may en wona bana no allah ma yiɗi duniya be lahira ngam hisa duniya be lahira allah handu ten tokki sunna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam en wolwi ko larani hala shirku be torraji mum be ko sendi hakkude shirkul akbar be asghar de mari minti yo inshallah ba ko juuɗa to mo wari su'al fara tafadda mashkura assalamu alaikum ustaz holi ala waju en waɗa do yipa juuɗe ha leddi ɗo ha jangirde mina yonde lamɗo ɗo wodi yimɓe feere wara wiya min wanna ɓe do'a min joga juuɗe min ni yimɓe jeeɗiɗi waɗa ronde kore wadda je ɓe kada mo gerte ɗo jakka kam hada kullu an ka juta an ka ɓingel allah yafi ko sali nga anda amma ɗum a mawni kam faamu ɗum daga jonta fuɗɗugo aduga hoore ma ɗum baɗɗe on buuɗe kon ɗo ɗo buuɗe kon inde may hawra nan gotira haɓɓa ɓe pat on jeeɗiɗo a haɓɓa juuɗe wala nini hippa leddi may ɗo ka pat ɗo kana ɗum hunde boɗɗum allah andutimɓe naam fadal modibojo mo no sekal modibo goɗɗo sunna mo no yikka goɗɗo sunna yimɓe ɗo tuuki dow mako jura mo fitete a janga goɗɗo biɗɗa ha yimɓe tijjani o fetita ha chehbe maɓɓe a janga o wiyama ka janguba ɓe ɗon ba ko nandi ba nawo kam a janga ha maɓɓe ɓe ɗo yikka bo kam ko goɗɗo hamme wiyama haala jangirde inna hadha al ilma din fa'rifu amman ta'khuduna dinakum imam malik kankon en tokki ɓeyata ɓe tokki masama ko haala kankon imamu darel hijra o wi andal islam aɗa ɗum dina on andu hamo yotata dina ma to a jangi ha buudeje ɗo buude ko ɗum hunde boɗɗum hama tan jottana ɓinguel ɗo nayi alhamdulillah o fuɗɗi ko jangirde o fuɗɗi famugo nanga haɓɓindira juuɗe do akam ɗum yahay na banina enen to war na bani to a jangataɓe sunna a famata sunna defte ma ɗe ɓe jangata nahu mayɗo na nga nesinama aljanna na to goɗɗo janga nahu mayɗo wartani a wartan goɗɗo biɗa kana ndika to a jangay nahu may a famina ndika goɗɗo biɗa kam tata ɓadu ko ɗumen cani dina kata hawra mo ka nanon kamɓe pat ɓe complice namin mani o haalata waɗi ɗo goɗɗo moy yimɓe marɓe hakkilo étudia no marirta ɗum
no dum wonirta lawbar be rawanya dum be tati wangina dum law buudaji sanketarna goddo to wala diina ma ka tata jabu hoso sai ha goddo labbo sani duniya ho dubbe ko moy amma diina ma ka sai wona badan annabijo accirika imam malik diina andal islam dum diina ande ha mon sata diina mon min mi jangata buudejo mi jangata binde wolayaji kurde maltas betas be mi ya jangata mako to mi jangi ngota bana mako nga wada tam lavage cerveau o wiya mane wallahi ndabe goddo yaran jari annabijo moy meri jargo jari jaman annabijo wiya mana modi bo chofere wi e to dum qur'anu ka goddo windan yara amma to idum hatummeje do kam goddo yarata talo la ala yaji do ka to latti qur'an be hadiseji kam goddo dume bilan amma to latti dum inde ginnaji be hatummeje do ka dagata pat dagata naam moccu ko do ka etam jengirde warta jangoro do mocco je fudata to Allah mun dawe dilla ala yaji be mo inshallah do kam to Allah mun to balle me faman fadde bari hala shirku asghar bi akbaro daga en biji akbar ka yibbinan dina ko to pat dala ka ka bahimbe ata bude no ka do me shirku akbar mama annabi sallallahu alaihi wasallam wice makare hadis don lakum do mai didi saka jakari fadu masibo mata man ata arafa na kaina fasaddaqa bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam annabi ko mo warani budejo laaro ko ngol laarata on may gomudi ni mo dede ko o wi dum o hufrani ko Allah jipindo annabi sallallahu alaihi wasallam juta masana bami ko don o yahi mota ma ko fonte Nigeria wati loro ato woni o fina fay annabi faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam o jipindi o hufrani ko Allah jipindo annabi ngadme Allah kay bulla yalla ma fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah annabi joshi be wal wonbe asama be de ko wala mo anda sanal birni ngal se moy se Allah e budeji me ko moy moya ma kon kefero e kan ko moy annabi sallallahu alaihi wasallam ko wari consulti mo ci amma bi kay do fewre masala ay ma ko wiya mane wallahi ko wala sama so bu balle do ke juma don sirima wadi malaki fere rufi ma damugal ana anda sai abiya kai do kam fewre do ko yaldi capannay lam tubala lahu salatun 40 yawman nyali capane godo ma jula la jabana mo ne godo irta bude do ka fewni mo ajabana mo de o fewan aya bude lo fewan bodo andi barata ko amen do kam donc kanyum yata makabe ngoni mo dibe kambe ngoni ko mo godo ona godo a telephone jippa hali dido jola ita pare jola Allah wona non kambe ngoni mo dibe kambe ngoni hollobe dina kambe ngoni wallitobe be kambe ngoni skinobe himbe kambe ngoni skinobe himbe amata wala be annabi jo ka kay do ka andal mun na fayami ko pete Allah handu ten dokat na dokan non naam c'est dernière question jude manga mi de jula mai do ande pago pan mi do lara to walli ni mai do sani juda be fe ba yes mai do dara be jula mai do ba mo na mai do kam en wi julde sina larwata ko wala go julde yeso dum le so imam haye so imam go do dara jula ka watta ko do kam hani to ay bani do acca himbe julde manga mai aji chammo be ha don kam en be bani do warata ana ay cha na seda cha be ayiri bana mo be dino be nda himbe don to be julgo mai do biya to be fere jula yeso mai do hani be lora bani no sa ayi tagadi